Jam Geno waali fini weete men. Ñande hoore biiru 9 duujal 2026. Ina hawre 20 siftoraandu 1447 fergo. Ndoogu men fooyni ko Maymuna Umar Jallo toɓanen baade moƴƴere. Itti sooñori ɓolum fali hokkere. En malaama ceeɗu maayi ɓerɗe njaaji ceere haakaare. Pittaali mbeltiima renndo men dawri hannde ko jabbere. Abbere heñiinde noon laatoto wakkere. Maymuna Umar Jallo ko Geno neli ɗum e winndere. O woni mala fulɓe o itti jinndere. Nguurndam Maymuna Umar Jallo fof ko jinngere. Ndoogu men fooyni. Kooƴu walla ko ndaajgu pinal lewlewti. Ko naange saafti walla ko pooye pinal njalmiti. Ko fulɓe kafñiti ɗemngal mumen nganndi ɓamtaare walñiti. Ah, ko Maymuna Umar Jallo huɓɓi duɗe lewlewndu ruppiti. Pinal e ñeeñal kala ko majjunoo heen Maymuna Umar Jallo ubbiti. Ndeke damuɗe ɓamtaare Ceerno Maymuna Umar Jallo udditi. Ndoogu men fooyni. Kala dariindo noon e leelewal mum. Cukalel ina fija e leelewal tawi lewru ndu ngel teskaaki darorɗe mum. Maymuna Umar Jallo ko minen kaalata darnde mum. Fitirla njaynotoo ko aduna ko ngannduɗaa nafa mum. Aɗa waɗɗi puccu ndaɗo aduna fof ngu ɓetata njaaweeki mum. Ndoogu men fooyni. Pinal e ganndal ko wutteeji ma ɗi a ɓoortata tinata teddeendi mum. Maymuna Umar Jallo ko galle naatnoowo aduna o fof koɗata ngam mbelemma mum. Muñal e newaare ngoni njogitaari ma ndi a sertata e mum. Amin njooɗa ngonka ma e jikku ma tan min njeewtirta kala tuma mum. To eɓɓo ɓamtaare Maymuna Umar Jallo ñallinanta wallinanta ɗum. Tirde ina tirta hay jamma gooto Maymuna Umar Jallo amanta ɗum. Ndoogu men fooyni. Maymuna Umar Jallo a firi laabi rewɓe fulɓe keɓi to ndewata. Maymuna Umar Jallo a suudi ñalaande rewɓe fulɓe keɓi ko ñembata. Maymuna Umar Jallo a teppiti ɓeen yaakurinooɓe debbo janngata jannginta. Maymuna Umar Jallo a saggiti ɓeen saggorinooɓe debbo finata findinta. Nguura malaaɗo ma e geece manngo ngo horata. Ndoogu men fooyni. Maymuna Umar Jallo a woni ɓennduki ɓooɓki ɓadiiki leydi ki sammooɓe mum tampata. Ndaanaan baañoowo ñaŋaaji ñaamooji pinal pelloowo mo woofata. Koolaaɗo korsinaaɗo e wolde pinal so a araani konu dawata. Ko mi lomtiiɗo Murtuɗo Joob golle jooɗɗe mi deƴƴata. Ko mi gawlo yontaaɓe daraniiɓe pinal ɓe kulata. Ngon mi jaadiiɗo kuɗol malu ngol sojjata. Sabu yontaaɓe leñol am ina keewi pamɗata. Ko mi jiɗaaɗo mawɓe korsinaaɗo sukaaɓe pelliɗɗo mo aanata. Kala jiɗɗo pinal mum no Maymuna Umar Jallo, anndu ko mi giɗo ma mo ancata. Kuɗol Sayid Hammil Mbaare malaaɗo giɗo leñol. Ñande dewo hoore biiru 26 seeɗto 2026. E daande Jalden Baboy malaaɗo giɗo leñol mo cuuɗi men ceeni leydi Mali. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu ñallen nder heen.